ar nyanto joda do e Fouti Wutal boutique woni ko do e der Thiès keur Massamba Gueye Peul to rangrango woni do lawol fade keur dago sada fay galle jem to tableau dabakh maliko darido Fouti Wutal boutique addi koko hesdi pul jesner siphon lafaya jipir coton tunimuni applique chimical waxé taguet lin Pageris Gold prêt à porter tawko rewbe e worbe brodé coton dentelle arva italien tawko worbe bimi ebe jeeya en gros ebe jeeya kadi détail anti do hebde hen ko leri non mbatta ko 77 346 56 13 walla mbada 75 367 00 40 ya do be jaar ko li di nandiri diwdata yo pune dilale funage nage funage nage rewe war konage kwala fomo kilo dali samba dado noli go yara ibubel itani unyo benewi mini kono nan mi ko kilitan wortumi wornimi goɗɗum gasi pawirmi ɗum hirandam kala ɗo tolniɗa e wuro ngo olel dandam ngare soɗon kirto ngare ceemedo defti aywa ngare anda ko haalanaka rotti ngare ñamon dolone dow jam yo ɓuɓanno kosam endu yummiraɓe moɗon ngare kirtoɗe Buubel la ilaha illallah waɗni wallahi an Buubel an to moftunda ɗi koɗuji kam meeɗa yiide ha bada aɗani ɓe mbi saɗa yiiɗi andude tan jikku jeewo ma aɗa yiɗi tan andude hol kañum resan ɗum lembel heywa joni yaro andi hol min ceemeɗo Buubel an joni aɗa wojji watti lorare wona nden mi lottono alhamdulillahi rabbil alamin min kay nafi kama no bani Mamoudou an kay sa nawlidiranama yam feram boni wallahi so Mamoudou no binomi a fi boyi so Mamoudou no binomi la ilaha wallahi nganda a hawrani hen min mara anda worɓe fof ko min jiiloto an Buubel an ɗiɗo koɗuji a tottata kam ɗum ana suuɗi kam hoore ma de mi natani ɗum goto fof yo andu no fusirta hoore domburu muɗum eyi kala ceemeɗo ene jogui tan ko moftani hoore muɗum yarona andi an ko moftuɗa ko ni seeri de watti wendorde yaro ngol gujjo o finanno o waɗa ndu ko amde ndu ko abtoro o watti wendorde balɗam ɗiɗi belde gulɗi jaw mbaɗanmi alhamdulillah waji noon so yontam ɓe mborama heege mere wawa o wawta wona ko ɗum gaddannom joni kaw tew addunuma ɗo ni kay mi namda himo addunumaɗo kaw gaddannom tew ko ñaan tewgol ɗum miswi nafinde mi yontaka somi yontama woto addanmo ɗo hennene bottari sa yontama wondi komi addata ni tawar ko haari no kalduɗa ɗum ni ko waddata e goɗɗum ɗeɗo balɗe so waji yontama pen dankel wallahi heege nana lohoɓe kaw ummo guese arta tampere mum en guleki mum ñamata wallahi Allah min waɗantamo sayna lacciri sayna mi waɗa hen sukara mi totta mo nafani kaw yurmini koram goggo yaseni mboɗomi yaha Mamoudou nana fadi fuɗɗima yaltude wimo mami artoon inchallah gara waɗa ko tottumami seeɗa on cuuroyuji mo coɗnoɓe garam hokkuma hen inchallah so Allah jaɓi toppito hoore ma de a ceemeɗo e nder seemeɓe wallahi ɗon waɗam hen ɗo kay mbiɗam hen wallahi mi waɗa ɗaɗam waɗa aali dakkam waɗa ruyujam waɗa gosijam kala ko ceemede waɗata mi waɗa mi ɗelka ɗum tan ɗelkini kam ili gonda ko kaaɗi ili gonda ko jeyre
konta ka jawdi o waye wonde fo woni sitandide julde kañum woni jeew naam pam no wa asimi wi argay haaro ni nay kam mi jari hande aha di jari ke jari di jari hanki ceerno arindo pour yewtere haala hakkuna e manel e Hawwa ɓe jiiɗi ko haala ka hankadi yettinde ɗum ɗo men ɗo ko wawi heddade hen foof enen timmitinen haala ka pour dewgal hakkude mabɓe no ɓenniri eyyi mi hollitimo noon ko ma jewtiden mami yima mi haalanma no wayi kanko kam o yeehi o hooti min kaldi komi ponno haaldude gasi eyyi joni noon annene pour mi haalanma mbawa andu ɗum eɓe jiiɗi wadde feere ɗiɗo dumunnaji ɓe ɓennina dewgal ngal soɓe keeɓi eyyi bamun Hawwa nani haalama ɓaydi kam mbiɗaɓe tan ko ha jewtuden a waɗi hen ko moƴƴi nde taw noon kala ko jiiɗa e aduna so yewtere gaynani fitina wawa ɗum gaynude kono bamun Hawwa neɗɗo sene forsata koko wonata kono a majjani Hawwa meeɗa yidde manel hay sahalla goto sinno tan mo yinno ala caɗele dewgal so debbo yiiɗi gorko yiiɗa ma debbo waɗa masala no jooɗori kono debbo yiiɗa ngal dewgal fewata julde ka haala ka sakkiti kono ko adanoki wona séri mani e Hawwa yelam ne am na to yam noon waay min wona séri mani wallahi nena mari jewtoto koye mariage moɗo so ɗum gon ɗon yewtori haalnam kono waɗa ɓote ne am nata la cukkalta ko nen noon aɗa roka manel mbiya ne am ɗo cukkalta ko mi haala manel kublu mon ma yo temanel jaaj e walla ɗon gandi hakkude manel Hawwa kam yaadani harmi ne am nata hade mi mayde tan paw ceerno gisi arde bamum manel gallamen ngari ɓe mbiggo ngari ko yettinde ƴamal ha baba waɗi hen d' accord ngari yettinde ƴamal he ndeke noon cahan gasi ko mbiɗa ko ne am nata kalta ko mi tawi ɗo nene ma noddi ham kabara sarsan noon mi noddirani mum kis wadde ko ɗum o haalantuno ha ane nenam kam onon haala moɗon on kalda tan gummoɗon paran hen anne amna ko tawi aɗa wawa huccide bam tan kalda e makko mi haalda e bamma kalda e makko wacce ko waɗata ko mbaɗa mbeɗa suusi bamma ko min mbaɗa suusi bamma ciguɗi min mi yiiɗa ngal ɗo dewgal babam foti haalde hen bammum manel jooɗo tan mbiya ko mami resindiro e manel elle ko min goto woni debbo e ngo wuuro welani ha welani noon kam so gonga kam so wonti gonga tan ani manel kam on jaadat kono min noon kam wona an jurmimi ko nene ma hammada andi ko jogori tan ko mayti nene ma gila to voyage wona nejo inde bamma mi ɗum kello ko dangi bamma kono fo tan ko miñe bamma wiino ƴetta nangel manda nangel manda no wirano ni manel tan o ɗakkiriɗo wiino rokku oɗon gandi feebi babam kay oɗon gandi ɗum onon kay on nani wiya kangade sellata kaɗɗi tan jahata conseil baba onon gandi kanko sella bamma mita kanga baba mi selli baba sellande ke hawa wonde mom ƴeew haaldude mo inchallah haaldude momi ɗumɗin tan momi hakku ɓernam tan mi ƴeewna kaldirme mo haalde makko ƴeewata bamma de ɗi jiiram ɗo mi wani ɗo cuusɗe ɗum no fewi faade alma suusuka woni fare ko an ɗuɓe ata e hawa gandum kam mbeɗa andi kam nene ma no wuuro ko muusude e balɗe guette men eyyi wallahi ko ɓenda fo ne ɗum ɗo kam oɗon poti hen haalde guila mawɗi nende so wontida so wonni min naka nene mo ko ala probléme momi haalde bamma ko sala ɗum ne amnata haalde makko tade heeɓi ɗo haaɓe gaari ɓe jottini ƴama ɗum kam antinatti wonde caaha wonande Hawwa yiɗa ka sakkiti ko joni mbattuɗon ka oɗon piiro haala ka kono ka wona ka wonno départ ay debbo yiɗata wowat pour enen minema no mbaduɗen ni so wonti ko ɗum aduna o ƴeewata ha nde waya noon nde fuɗɗo resodirde sa renaki ɗum weɓata dewle cattat ko jinmami ya fam tan ɓe ngari mbaɗen feere guitten ɓe kumpa ɗum ɗo gasa yimɓe kucca e goɗɗum min ko ɗum jinmi bamun Hawwa min andi ko calimi aduna wiye debbo yiɗata wowat debbo wowata yiɗatde andi debbo so yiɗi so jooɗima e galle ngoko taw ɗum hen wuure ngoko he wadda hen muñal daña no jooɗire suudu mum kono so wiyama debbo yiɗata wowat wallahi mimi jaɓata ɗum jimmi wiidema
ko ganduɗa wona kumpa ma jamma e ñalama ɗo faw hen guite ma kala to jiiɗa dewgal waɗa yidde ala ɗon fewata a yi Ablaye no resata yummum manil yidde ala ɗon a yi wadde ko jibina hen ko barkinani male an ko jiɗɗa Hawwa rese hande janggo seere ala yo Allah dandu min mi añani Hawwa rese min jibini kono kala ko yimɓeɓe kalat minani yimɓe mbi jimmi ko Hawwa wasa resede mboɗo daña somoyade mboɗo acca Hawwa e galle he kono hay yummo goto yiɗa ɓiyum debbo daro darde Hawwa nde taw resaka accuɗo Hawwa ma Allah addama gorko mo yiɗidiri o yaha taw en tampani julde kaɗo haala wona haala abanne accuɗi haalulaji accu oɗo rese accumo o rese wonande wiiden addoya yummum manel no waduno e bamum manel ni ɗum ne wawi taw ɗum ɗo hawri koye hoddiro anda kamɓe koɓe jogori addude woppuɓe ndesodira ene wawi a nanani halpure mbima ko wuuri yalte ko maayi walla ko maayi yalte ko wuuri moƴƴi nanon mbiɗa ɗum ɗon kay haydara joni goppen keɓeɗen gueɗal Allah tan joni goppen kaɗon haala ko mbiɗa ho ma en jewri hen ɓayde mbiɗa ma rutte mabɓe konngol moƴƴi woppir noon ko rutte mabɓe konngol moƴƴi yo wawno ala mbimami ko keɓini jooɗo jonde ma ardi hen eɗen jogui poɗɗe wadde ko heewi wona heɓɗa rutte aɗa haala ɗo haala maɗeɗen haala ɓeɗon an wallahi julde ana wona neɗɗo an yal ɗum ɗo joni no jogorɗon wadde ɗum ɗo en tan bonno ɗeɗo gueɗe tan ha bon o coresede nage rewaye warko nage wala fomo ari ko woni mbako jam kadi e woni a dawi ɗo de holo no nangue gulgue kadi nangue wulani an aɗa tina nangue an min mo am neɗɗo komi neɗɗo nangue wuli mo nangue wulani ko dahar wonma noon jara dahar ko waɗi tapore yaha dahar ɗum waɗma noon ɗum tagi a susa nangue poto ngue o yeero haala ma ɓuuri nangue mi waɗa hen ni guite ni tan kono mi wulani joni noon jimi ƴeew haal min mbiɗa woja goɗɗum ko mbaɗanmi so wona darade ɗo no ƴeewa nangue wulgue wona ko wuli ɗum kam mbaɗanmi ala tawon ɗo min garmi ha ɗo mi dara mi wir rewɗo mi haalanma quoi ka tapet quoi ewo ɗum a suusa resde lembe mi tan mi Mamoudou mi jeewu guijiraɓe makko ɓe fof ndessi lembel mais an a wona cuusdo debbo ma quoi wona no feewi quoi par ce que min mboɗo jogui deux femmes joni deux femme kalawo français e femme kalawo pulaar an ko femme kalawo pulaar tan hay kalawo français an sera wawi français je me rappelle aɗa andi ɗum aɗa andi je me rappelle anda yero fuleka aɗa andi fuleka non to miɗo tan taw kono mbaɗɗami ha dañɗa lembel ko ɗum ɗo tagi worɓe mbatta min sang o komi dañi 20 a wawa no ka barki resule a wawa aɗa koye goto mayɗa koye gotol ngel ɗo mayrade aɗa wona aɗa jaw aɗa yodde gorko dariɗo mais ka gorko tappet mboɗo laaɓa kadi nomin goni sukaɓe kadi ko noon gonnoɗa kadi wallahi min ko ni no dañiɗa no lembel min mi yiɗiɗan noon wa say aja let's go man bila uma bi génn sax non jan man gère ɗum oui mooy loolu xam nga instant bi mooy paa bi bu ma découragé loo quoi sérieux découragé nag paa bi xaw nga lan moo ko dal quoi yow sa doom bëgg na nit nga war a dem dox ko pour ñu may ko yow nga nekk fi naan man ba ma demee dañ ma ajourné voilà man maa la gën a jantale comme paa bi daal man bu may xool dafa jaloux quoi jaloux billaay paa boobu di man sama papa boobu kay saay buñ ko mënoon cambiar oui vraiment amatuma courage quoi parce que xam nga paa bi man moom au lieu que may conseiller pour nga am courage mbala mu def yu fu kilifa fi lay ne naan la ñooñ duñ la ko may parce que yow déjà séeréer nga demal Bambey nga takk sa mbokku séeréer mbala nga dem Baba Garage xam nga parce que digg séeréer yi pël yi duñ may seen bopp séeréer non affaire yu kadi quoi ɗum ko gonga wona gonga boy wona gonga parce que on est dans la culturation ku ne mën nga takk ku ne mais bu pël takkee pël séeréer takk séeréer kañ lañ mélange am te ñun ñoo bokk benn dëkk Sénégal benn dëkk la ñun ñëpp ko bokk ɗo kam ko ɗon tan mais yow waɗa sees rek copain famille et puis oɗo boy o bammo ko ala probléme so tawi ko bammo ko rek papam am probléme
joni an bamma rek sa famdiremo a wata seeso noon par ce que ko mbiraɗo waɗa ɗo ko aɗa doga en e boya ɗum ko probléme uji goɗɗi gaddanta hoore ma nani yani imagine papa e boy bi amu problème mais sama papa moo am problème waaw mais ndank rek parce que sama papa moom dafa nanguwul moom baaba ma man bu ma la mënoon laax pour nga mën a comprendre ay situation baaba ma koo xasida pour mu leer baaba ma an ko xasid non sérieux nanguwul moom mooy yàqalaate au lieu que mooy appel mooy yàqal mais yow a funtindira he makko da ngay naxante ak moom famille yow maa ngi zer ɗum awɗuhul kukulata let's go man come on jen vraiment boy sama papa moom my father disappointed me, man. No, don't be disappointed, man. I'm sorry. Don't disappoint me. It's my father, man. It's a bit, man. It's a bit person. Yeah, but what can we do? Wallahi. Can't do nothing about it, man. So wallahi asusa Mamoudou kalden ko asusa min berni mu dañu warbe kewbe dañan dum mais joni ko kulan men min ko kulan debbo ma no aɗa yidde debbo ma ande an yero an men ganno yaari no yaari so wona no yimɓe ngari jaggi en an a humonta lembel holen mi oɗo hay goto anda so ha joni est ce que bana est ce que mo selli holen o mo konda lembel o mo selli kay o sella mo haala français non mo sellani haalta français mo sellani harta français d'accord wallahi ana da haala français a gayni ko mbatta ko non man ndesata ɗum jini famde ko non min inchallah so mi yiɗi humde mami humana Allah rokkam taw joni wala aɗa yiiɗi ha maayi nima noon an ka damdi tan aɗa yiiɗi wallahi ka damdi tan aɗa yiiɗi debbo ala en mbaɗi civilisé nono kalten ni te so ni so ɓurtini min joni arande Allah jikkam woto pari mbeɗa anda ɗum tan nde mbimi somi haalni sa mettini kaɓel par ce que gonga ko ñamo ko sa ko lebol kino quoi sa fuuri tan bojji ngar so taw ko kalanmami koko mettuma mi nani kadi debbo ma fiyetta jaam mi nani ɗum kadi a wona cuusdoreede so taw ko hara jiɗɗa ardial tan enema ar jehen to ɗo ko galle ma ala kaɓen ɗo ɗum jiɗɗa booro ya booro ala jarani nono booro ala ɗum kom pare ko wuti en gelɗo tan joguiɗa somi seegi ɗum a wonta dañde non base ala accimi nan ɗo kom pare holto jiiɗa kam darani jeero sawru yero o no famdi seeɗa yero fan mi ara non yaldol ko betta kam arani an ka bettowo yimɓe fatan o sellani wallahi o sellani o gonide opirde koye hara nodduɗa kam non wona joni ala gayni a dañi joɓade moƴƴude farminade min ɗon dokka dia aɗon jogitari ma ɗum kom par joni yero somi fiima noon sa fi kam ko zéro non somi fiima zéro pawa lembel ma ngel a somi fawde lembel ma ngel mi pari gañde fof jetta min nene somi fiima ha maaya ko baadam kono mi jetta après mi waɗa reedu eyyi fada fammi non ɗum ɗo ɗo waɗa busde fadam ɗo Dis-moi, il y a quelque chose que je veux te demander. Vas-y. Le vieux qui est là, c'est ton père? Oui, c'est mon père, et alors? Le vieux là, je dis le vieux qui est là. Je sais, oui, c'est mon père. Vous vous ressemblez pas? Pourquoi? C'est ton vrai père? Oui. Ah, lui, il est vilain. Il a des grosses oreilles comme ça. Et il crie. Non, il faut me dire autre chose, Maïmouna. C'est mon père. Ah, regarde-toi. Toi, tu es posée. Tu es douce. Tu parles doucement et calmement et tu exprimes bien le français.
Je ne peux pas citer toutes tes qualités parce que tu es une personne formidable. Il y a quelque chose qui me dit que toi, tu es de Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire. Non, je suis sénégalais. Tu es de Côte d'Ivoire. Il faut dire la vérité. Je suis sénégalaise. Hein. Ah, tu es sénégalaise, mais ton père, regarde ton père, comment il est. Il fait crier toute la journée ici. Mais mon père, c'est Tchoubalo. Il est Tchoubalo. C'est quoi Tchoubalo? Je ne sais pas comment on le dit en français, mais c'est Tchoubalo. C'est marabout? Non. C'est quoi? C'est un pêcheur. Ah, le race des pêcheurs. Mais ça ne lui donne pas l'autorisation de crier comme ça. Mais je vois beaucoup de monde qui ne crie pas. Non, lui, il crie, mais... quand on il se fâche pas. Non. Non, ça, j'ai vu ça. Mais seulement qu'il crie, j'espère que ce qu'il dit là, c'est pas mauvais. Kanko, essaye de parler, je aussi. Écoute, lui, il est trop gentil. C'est quoi, Mojo? Il est gentil. Ah, ok, il est gentil. Ça, j'ai vu ça. Parce que si c'est quelqu'un qui se fâchait, depuis que je suis venue ici, même s'il y a des problèmes, il crie sur nous. Demain, il vient causer avec moi. Parfois, il s'allie, il passe. Il n'y a pas de problème. Il rit. Mais seulement qu'il crie, il dit des choses, n'importe quoi comme ça. Mais je ne sais pas. Je te l'ai dit. Il a le chant, le sang chaud, là. Oui, le sang chaud. Oui, le sang chaud. Ah, ok, d'accord. Là, j'ai compris. Ok, on passe de ça, là. Dis-moi. L'autre jour, là, comment la mouche a réussi à son repas? Aujourd'hui. C'est moi qui l'ai aidé, hein. Comme d'hab. Toi, donc, tu n'étais pas fatiguée. Tu disais seulement que tu es fatiguée. Je suis fatiguée, mais comment je vais faire? C'est ma mère qui m'a dit de l'aider. C'est pour cela, quand tu es dans la chambre, c'est l'odeur du repas là qui te trouve là-bas. Ça sent très bon. Je savais que c'est pas ces mères-là qui vont préparer ça. C'est qu'elle s'est préparée. L'autre jour, elle a dit qu'elle va préparer. Elle s'est fâchée. Tu connais ce qu'elle dit, le gossi là. Gossi poisson là. C'est ce qu'elle a fait. Les poissons, le riz, tout. Ya, nangen wuli mi arti. Aguru woni mi ya nder wuro mi arti. A fawi ataya? Woni mi anki haala maga fu mi ya nder wuro mi ara. Jinda ko sa arti tawa mi fawi ataya o ala goddum ko matta. Mahmoud anen wonde feñak. Faman min joni mi wawa ammirde. So amiri tan mi sehat. Na darongo tay. Min jamgal ma wara kam ammirde. Sa siwi tan dottam ataya mi yara. So diwi don non kadi don aussi sin gimi wala même d'accord awawa min man wala wona gere gorngel fayma be kan jawi kam non ka hal ko won ke non sérieusement fayma obe tampini mi obe jawi mi famille am fof na yeyma bien sûr imagine tan hande yere mo bonni non wallahi ko yere wad yere wiide ko dañdo yahanno do o witti galle de o fado rewdo namdo tawbeddo o dari o fugi bangal Mamoudou jaltumi o ko mi cohlumo mi sikana sa kawma ko neli koy neli mo wallo deuxième maf joni aran joni wonti neddo seeda o ko halta kam ko mbami nande ko ala ko halta mo wimi anon ka tapet Cool. Oui, min ko mi tapet mi wawa dañde lembel. Yo haali gon kay. Kanko dañi rewbe dira ko goro jogida sa yiwi mam non kay ko gon makko won. Ya ko ne mala min no yoro dañde lembel ar yidi min mi dañde non lembel. Ko dañjo tan dal. Ko naddo handero fugguma. Ko do fugge dabe o dari do ko do dari. Est ce que na goddum addunom to wona ala o haydum ko dum tan addunom o wi ko jawnodo o yo rewdo namdo mi est ce que meddo mi mu meddo o namdi o yottimi o jaltumi o wi kam dal an ka tapet awa dañde lembel deuxièmement debbo ma ko piwo mo nder suudu jamma ona gorko mais yero est ce que andi do non takam do mami noto mo don patay no yero o sikal min ko be tapet parce que 1 2 3 wi kam arkaben yew o dari kam joni arkaben
no ada sani yero do ko noto kam mi am noto moy na ay so dat no ma mi noto mo ko noto kam terrain mo noto kam min ɓurmo wadde juude on non terrain mais non heɗo mi il faut mi waɗa ɗum an ko waɗi yero min mi jaggirmo tan ko kangaɗo eyi ɗon noon dogirtama jaggirɗama ko kangal joni mo nodduma e ha rewa dogde mo ala mino jaggirde somi dogimo min komi tappet so yiɗi yimɓeɓe koɓe haaloɓe a memodirade makko ɗo jalta indema bona wiye yero ari ɗo a fii ɗum yiwito babba so fettima fettitima ɗum on potadde non joni nanamo koye nder appartement ɗo mi udda damal ngal aɗa ɗo yimɓe nganimo usine yero sellade tan so noddimama haare tan dogno non mbi taw koye bedde ɗon d' accord yimɓe ne mbawi yiide mais somi nanimo nder ɗo appartement ɗo min kaɓiɗo ha wuuli so yalti mo andu oɗo wona tapet mamoudou kono an e yero on ɓurdirani d' accord mais mo on bonni maalo won ko jiɗɗa wadde goɗɗum ala haydara mi yiɗa wadde haydara ɗum ala probléme maalo konngol mo wiya resa lembel ngol ne musma non min musaɓe par ce que mi yiɗa no dañiri ni min mi yiɗa noon lembel min sobiɗo humana koɓe kumanat ɗo ko jari ɗum en fait kumanami kadi ko mbawɗo kasde guiyam quoi e moƴƴe ala naran suudu ndiyan to mahmoudou o pammi leloyo ha ɓooya nangue no woni no winke min tam jottake bawol lawɗo moƴƴe Gili gonda ko jeyre Gili gonda ko jawdi O wawi hen wonde fof Woni sitanine Ugal wi ko kañum woni jeew Asimi wi ko kañum woni jeew O wawi hen wonde fof Kiliero ene porie Kiliero ene porie